joɗɗi jonde homo joɗana jonde joɗa holi bandiraɓe tawtoraɓe jonde woni saaha min jooɗi jonde nde woni hitande min jooɗi jonde woni nokku kadi momin jooɗi ine jooɗi hande nde yewta jonde joɗande ko mbawi mo sehlamo rennaɓe gundam adunade balɗe ine jagguedaɗe kolle ko min baɗeɗe Dangarou e miñam ba Demba Dangarou jagguedaɗe guidaɗe miñam en bawusini Demba Diagne mawni amen sey Kalidou Hammadi ine yewte jonde joɗande beele heeɓe kan ñeewa sey ñaague ñaaƴ dogani yalloɓe riwani ñaagotoɓe janggi faɗɗum jamde jam Allah wawa be Adama Boulo seno o hande mi jooɗi jonde siwoyner kaset ko dimo nafowo e wuuro ɗutotoɗo e ladde gorko joom gorgol hullo joom fulfuli waɗɗo min koolo tello nangue nangue wonani jikku bawlani e saɗata ñama kala jeeñagoto demare kaset ɗo omo jokkodiri e mawniraɗo kanɗo mo haɗata o de Oumar Boulo sene ñaɓi faɗɗude jam Allah o wima demare kaset ɗo koye bani bille koyno jaɓal lumki e piiji ɗo duum joyiri nder nayyi gaɗɗon kadi no mbaddan ɗum gilaki tawande harani nde Adama Boulo wima ujunnaje sappo ko bon anninde bandiraɓe ko wiyete ɓurali tonu barke muyne ñalade soode sa fondi ko foti ko fota wallahi ko ɓuuri tidde ɓe mbima si Kalidou Hammadi so tawi ko kalisi jiɗɗa ana heɓo ɗo e Nouakchott so tawi ko nayi jiɗɗa kadi ana heɓo ɗo e Nouakchott aduna ko jiɗɗa ko e heedi tan de yidde wonde noon e fodde wonde e hande wonde fo wallahi ko wonde aɗa woni hunde aɗa wodi hunde bonnani gonɗa ko nde tawno saɗa yew tan yewdi tawɗo yewtede saɗa bata wallahi ba tawɗo batede a yii hande tawetake ɗo miɗen jooɗi miɗen jewtuma namnema nde watti wadde nde tawno kosamejima to galle bama to dimana fo toɗo yadaci hammoyaye kadi ele heeɓe kadi ñewa se ñaague ñaaƴe arduɗi aranaji ɓuggol ɗo mam ñande saare kayna e Adama Boulo teddine tamaman tulagu jooɗiɗo ɗo hakkude debbo pullo woni kala inde mum yettode mum wisi en mbi yellimto wallahi en juumat jalla hawa bara billal birama jeñere ɓe go sayangaji o Fati Mamadou ja Fati Mamadou e Haruna so Haruna Diabe ba Adama Alpha ba Yaya Amadou ma demare kaset o waɗa 10 000 ude ujunnaje sappo koye weltare nde o ka Allah ayi fasiraɓe aduna e heedi tan gaccon hakke sago Allah sago mon e Haruna Boub docteur wasɓe jaati ɗiɗanni wona jikku bawlani e saɗatañoma kala jeeñaga de Adama Boulo wadde mbaɗu ujunnaje sappo ɗo wima temmere haala muɗum kay toon min uge ujunere ɗum koye weltare manna bandiraɓe ko min joɗaniɗo ɗo ko gorko fullo jimo danejo nan jaltanɗen wuuro ne wiye Dubayi so Haruna Diabe kaltine fof ino suɓiɗa korlal juuɗe salifaji dani wiso tawtorama de Adama Boulo ine yewte ratinno boyamaki
wima 2000 ugiya ko tembere wanna bandiraɓe ko be wallahi baraka ayi Geele Dangarou mi wima noon ko dokki ngoni yaye jammoji toujours Allah baraka sen biladirama jeeraɓe ko sangaji isa joɗɗi mayde adam Boulo ko bandiraɗo gorko o yawa kay sang Allah bo so nawtorama ine yewte ne haadi wallahi waɗa boɗɗe ɗum indete Adama Boulo jewteɗo de Boulo de Oumar Boulo de Haruna de Debbo so Alassane Mamadou so Haruna Diabe Gallo Alassane Bara inde makka e jettode makka ñaama kay toon min ke uñiri muude weltare man ko Allah danete baraka yettore Allah noon eɗen jetta jomiraɗo subhanahu wa ta'ala debbo Boulo haɗata ɗawata bonnata eɗen jooɗoɗi ɗo e sehilaɓe meɗen sara kulleɓe Geele Dangarou ko sehilaɓe Adama kabila ni filiyan takuniyere wajibu ina kannu suko wona fulle ko wona sonin kan kanne ko bawo duna su fofo su duna ni doroyani kamare musoni ko kana fakkato o yanta kuniyere ko ga jeri fati jeri teke kirfatana baya ya Amadou Kalsen o wisa jiɗotima e de Adama Boulo jonde si wayner kaset o weltinira de Adama Boulo jewteɗo de Haruna so Haruna Diabe ba Adama Alpha ba Isa Demba ja Alseyni Baydi ba Dawda Idrissa ba Saydou Idrissa Jalla Hawa Bara o wima min ugiya ujunere ɓuuɗe weltare man no bandiraɓe ko so Alassane Mamadou noddirteɗo Hamadel Noto mi salminima o wi sa joɗotima e de Adama Boulo jonde si wayner kaset wallahi ko miñiratirɗo mbo yawaki inde de Adama Boulo ɓe gona yimɓe ɗiɗo koɓe neɗɗo goto so taguɗi de Adama Boulo memama wallahi omo dilla bandiraɓe rew Allah Hawa Bara billal birama jiñere ɓe go sa gaari wiyete gueloɓe resi yakka jaruje naɗo Diallo Absadou Bara Diallo Penda Bara e Diallo Ramata Bara Soma Riyata Sayk ɗoddirteɗo Djiba ɗiɗugiya fijere ɓuuɗe yidde haalaɓe ɓe belta har toujours en kalda e so Habi Mamadou ɗoddirteɗo Siré Noto wi hakkude jibbowo e gaynako ɗiɗugiya fijere ɓuuɗe koye weltare man no bandiraɓe weltima Adama Alpha gorko e jalal bisa modi aari gueɗel tawa nafa tawe nafa wodde humta haaju jalal ba sa joɗotima e de Adama Boulo jonde si wayner kaset o witama man pulagu o 2000 ugiya gorko Boulo jangguɗo ha jangde muɗum waɗi nafa o yaltinani Geele Dangarou kayitaji moƴƴi ko jiɗɗa kala jaaha e Mauritanie hen ba Gallo Hawa Bara kalten billal birama jiɗere ɓe go sesake ngaari o weltinira jonde joɗande e mawniraɓe Diallo Fati Bara e Diallo Kumba Bara Diallo Penda Bara Diallo Adil Bara e
e Diallo Ramata Bara e Diallo Oumou Bara ñaami 500 je weltare man no bandiraɓe ko beltini fullo barka aduna e meeɗi partout ɗen kalda e so Haruna Diabe jamɗe taƴiri jamɗe jamni Allah waal sa joɗotima e de Adama Boulo jonde siwo e nder kaset wallahi ine wodi fonɓe teɗinirede jonde nde de Haruna Boub so Alassane Mamadou de Demba Boub ba Yaya Amadou ba Adama Alpha ba Saydou Idriss ba Isa Dem ñaami miluge sof foge no suɓida korlal juuɗo salifaji dane ñangiri paɗɗuri jamde jam ñalla waala ɗum mo haɓetaki haɓata haan sa simo dañama kalaji e ñama toujours en kalda e jafati omi mi salminima wi sa joɗotima e de Adama Boulo jonde siwo e nder kaset wi somo tawtorama kaset ina hani wallahi o waɗa fodde milugue jigiri ɓuuɗo hakkude gaynako e cippo man no bandiraɓe ko beltiɗo albarka toujours en kalda e de Adama Boulo docteur Waso e jatigi dannimo wi mi salminima e dow inde de Boulo ñandiri paɗɗori jamde jam ñalla wala tawana ko taweno fondi de Oumar Boulo dogani ñallaɓe rewani ñagotoɓe e so Samba Yero so de Demba Boub ba Saydou Sambaba ñaami kay ton miɗoguya ɓuri ɓuuɗe weltare de so Haruna Diabe kalten wisarte lande ɓe sekeñade meɗen e mbargude Alassane Mody Samba o wi tuggatma ko e mbargu ha yettanima to wiyete Boudama ha yettanima to wiyete ñorode leydi aynaɓe nayyi yettanima to wiyete Racine waɗa kayitol miɗugi e ujunere ɓuuɗe weltare man no bandiraɓe ko beltuɗo albarka so Abdoulaye Mamadou kalte sa joɗotima e de Adama Boulo jonde siwo e nder kaset o weltinira de Adama Boulo jewte seeɗa e mbiɗen sukaɓe ammaɓe yewtoɓe si Kalidou Hamadi debbo pullo e gorko pullo wima demilugue ujunaji ɗi ɓuuri koye weltare man no bandiraɓe ko beltuɗo pullo albarka a yiidima watta ko wona jikko Diallo Dawda Haruna Mammel kalteno wi mi salminima Diallo e dow inde gorko pullo kan o bonnani pulagu jewteɗo de Adama o weltinirat ɗo kiƴiraɓe e dow inde ba Amadou Demba ba Mamma Sile ba Sile Amadou e Diallo Alassane Saydou Diallo Ousmane Saydou sukaɓe galayaɓe o wima kassa o wiya koye weltare man no bandiraɓe ɓuural en ɗum barke muynete ñalande soode Diallo Ismaila Demba kaltino wimi salminima mboɗiri jala siide ñawda ñalade o wi sa joɗotima e de Adama Boulo jonde siwo e nder kate wallahi ko seeɗiɗo dennaɗo ɓurɗomatno kala isa o wi woni sehilaɓe renɗaɓe so Amadou Yaya wayero Mamma Samma so Abou Boubacar Hammadi
kaytol min ugi to inde haalaɓe ɓe belti ko beltiɗo pour albarka mayram soydu cam kal seno wiɓe salminima ɗo jooɗi jonde aadi jonde siwaynere kaset ɗo o wi ine waynete ko hoore makko tan yewteɗo e dendagal ɓi Boulo taweteɗo ɗo hande o waɗa kayitol milugu e ujunere ɓuur tawa ko beltiɗo albarka beele heeɓe gal ƴeewa seña geñaji e kalda e ba Adama alfa kono koye jalal mi samoni haali guelal mona fo ma bisimilla ma ba gueele Dangarou dendagal pulagu taweteɗo e Nouakchott ha yottanima ɗo ete ɓuudama samme gueleydi aynaɓe nayyi ha yottanima jubba e kasa ɗo fayi heɗoyeji to o wima senge sama guiye koye weltare ba Adama alfa ba Isa Demba Gedda kalde heɗo wiɓe salminima ba o wi sa joɗɗi mayde Adama Boulo jonde siwoynere kase ko mawdira tenɗo boyawaka o wi dendagal ɓima kuudama ba Haruna Demba ba Yeru Modi e ba Saydou Idrissa inde maɓɓe ñaami senge sama wiye weltare on no bandiraɓe ko beltiɗo albarka gorko Boulo kalno bonnani fulagu jeeteɗo wallahi ko miñiraɗo mo yawaki kadi woni dendiraɗo kadi woni sehi weltinirimo jonde jawɗande nde kadi wonde so Haruna Jaabi so Alassane Mamadou e ba Aliou Amadou ba Yaya Amadou ba Adama alfa so Abdoulaye Mamadou jogirteɗo dara ñaami senge sawgi e weltare on no bandiraɓe ko belten toujours en kalda e jaal seydi bari wiide Adama Boulo sene yewteɗo wallahi ko dañi pilisila weltare o teddinira nde Demba Boubougan so Haruna Jaabe de Haruna Boubou so Alassane Mamadou ba Yaya Amadou o wima kat sangogi e weltare on no bandiraɓe ko ɓi ba Dawda Mamadou o weltinirade Adama Boulo seno jewteɗo e ɗo inde mawñiraɗo Bataye Mamadou Samba Mamadou Demba Mamadou e Yero Mamadou ñaami senge sawgiya teɓere mbiɓude weltare ba Adama alfa jamde taƴori jamde jaam ñalla wala o weltiniran ɗo mawiraɓe ba Oumar alfa jamde taƴori jamde jaam ñalla wala e Oumar Boulo Seno ba Abou alfa Kahil e Baramata alfa Kahil inde maɓɓe e jettoɗe maɓɓe ñaami senge sawdiya e weltare man no bandiraɓe ko beltiɗo pullo ba ko nafo e Adama Boulo Seno arɗo ɓe yarnaji mo yimɓe kolino mamu ñande sare kayna gorko pullo wiɓe salminima o teddinira jonde joɗande bandiraɓe rewɓe rendaɓe ɓurda waɗno kalay saw e Fati Demba Diallo Hawa Bara Diallo Ramata Bara e Diallo Aminata Doro Diallo Aminata Barou Baburay Alpha Diallo Guiye Barou o wi tugganma hande ɗo e Nouakchott ɓe joɗɗen ɗo ha yottani ma to yete Jubbay
inde welto hen ebo nanani inde mum ko adu wanda ina faaji wima kaytol milo gewni en ko weltare den wa adama alfa kala jamdi so yori jamdi jam yalla wala qur'ani wanataji kata wala tayna ko dimdaaj weltinira do bandiraɓe rewɓe sutti e dow inde ba jeyna ba arno billal birama jinira mi wasangani e ba aissata dem so hajja ousmane e sala bacca ba fati adam jallo hawa bara nani senge sangue weltar ko bandiraɓe ko beltuɗo ɗum ɗo albarka dogadi yallo giri wadi yako tawene partout sire kalda so haruna jaabe tinire jonne jodande nyama murde jamal usman mamu do sile dem Amadou Baye Ibra Daoud inde mabɓe ñaami sanke sangude yiya temedde joyi muɗum ko e weltare wonno bandiraɓe ko beltuɗo ɗum lol baraka o wona fa tawede ko wonde humde haji baban sagataɓe so ladde natama yuman ñagotoɓe sare nde natama toujours eɗen kalda e Ba Yaya Amadou e dow inde Ba Aliou Amadou Ba Oumar Alpha Baramata Alpha Dede Babou Jafati Moya Sosiroy Getta Badara Mamadou inde mabɓe ñaami senke sangu yiya temedde joyi muɗum koye weltare wonno bandiraɓe weltina pullo albaraka gonga Allah danejo ba bismillah si jabbere dono jabbere jabbe wuuro fiɗɗo e ladde bañal dono bañal sadi gaynaka de yamo de ay a jooɗodima yiɗi ñeeñɓe ma to banggal kolli wambaɓe ma to banggal yewtere mako ma wiɗo ma habib ma seydina ñeeñomama neeɗa ha mawna aja kuuro malaɗa ala mina balɗi sodiji ma bundu kumba bannaɗo buuma ligguey bana murka hande ma en ngar yeewu mi wima gorko ne wuɗatno men sagade rawande ɗum majji ayi golle ay yiɗi fo ne jooɗodiɗo jooɗi adama nan ayi yo kay sehilaaɓe meɗen sarat kullede hay sen mbawa sara kullede eɗen kaana seeɗa seeɗa inchallah bakele Dangarou sa yettat yettu ɓimani gonga sa jammat jammu ɓimani so kala la waɗi kaake mbar ñinga ko wote gande dimaɗi hey adama yamo de Allah gana dunge wanda ke arini sefe ma donc tembe be ga to ko nyani fu baye kidi maka marani ay min bawa sara kullere kono min kana seede seede inshallah so Abdoulaye Mamadou yamo so o wi jewdi de beli bo bagele Dangarou hala ka weli ngo kolli beli ay so dimo non jalata ten ko ta ko so yeso ñamata ñiri ndaye albarka gonti tokki boni yaa e jammoje ay leƴƴi ɗiɗi ɗi jooɗodima adama fadami seeɗa si kalidou hammadi eɗen kalda e Ba Yaya Amadou ñangguiri panɗori jamde jaam ñallah waala beltotoɗo hakkude ɓiro wayci bo ñaami
500 ugiya temedde ɗi ɓuuɗe weltare walla bandiraɓe ko belteɗo pullo albarka ala welani ko weli tumotako woni kadi giɗaɗe kasal moƴƴani kodi gona Allah koɗe kadi sabu de holli koɗe teeɗi ɗi e bayɗi bayiteɗi fof ha beltorona jalla wa barakatin ɗigadirama jeeɓe o sahi gaari ɓumtugal ma hande ɗo e duwak soɗo joɗɗen ha yottani ma Amérique e dow inde de Oumar Boulo seeɗa ñamalaji ma soɗiɗiwataji deɗe guɗɗaji Madame Aminata Ndiaye Ndiaye ɓe Oumar aw Abdoulaye Doro noddirɗoɗo ɓayɗo toon o waɗa kayitol 500 ugiye koye weltare wonno bandiraɓe fof